Drépanocytose ko nyawu IM jaalingo sanne e nder Afrique nyawronotengo ongo teskano feewi e sukaɓe hanki e kawtal hertoriɓe ngu nyawu ɓe jewti sanne e leɗɗe goɗɗe wano hydroxyré ngam ustude museki nyawngu ɓe kolliti kadi godugol lekki no wiye Drépaf lekki kesi moƴƴintede Sénégal professeur Indou Demly. Hydroxyurée ko lekki mo gandanɗa ne no rafi o ardata ni e neɗɗo kanki akki dañi henen darde mawde hande o sa ƴetti neɗɗo wondowo e musendi gandanɗa ne arata kono heewi wala na ɓaɗodiri kinɗon lekki so neɗɗo hutorimaki musendi ndi ustoto te ɓaydi enen ɗo leyɗele men safara o weeɓani joni noon dañi laboratoire goto gonɗo ɗo e leydi he ko kanko ƴetti initiative feyna kinɗon lekki ɓe usta ko ɗum jarata ko ha yimɓe wawa hebde henen lekki ki wiyete ko Drépaf. Fandare kin lekki Drépaf ko wallude kala gonduɗo e drépanocytose ha tingti sukaɓe hebde ki lekki e no hanniri ni. Docteur Oumol Hayri Agnane goto e gollowo to Teranga Pharma. Teranga Pharma nangodiri e wiyeteɓe Drép Afrique min pewni lekki biyeteɗo Drépaf mo ganduɗa alhamdulillah hankkadi on wawi safrude drépanocytose ha neɗɗo o wuuro ko juuti tan wayade hajuji mum jangga no hanniri e foof ma won e nder pharmacie Sénégal ɗi foof accani Fatick accani Thiès accani Matam. Kala to neɗɗo wawi wonde e nder Sénégal ma wawi hebde ki lekki Drépaf e kala to pharmacie wawi wonde e leydi ndi kono maɓe cabbo seeɗa saabu lekki ki fuɗɗoto yeyyede ko e fuɗɗore hitande 2026 ko 300 CFA woni coggu makki.